non kettini yewtere meɗen fulfulde fa hande nen en nandat en bandin en Alaji Amadou Boukar. Amadou assalamu aleykum. Kassalam Ibrahima Lugo no huyɓe moɗon Alaji Amadou hande en filɗa haaloɓe radioji e fulfulde a wari hande a janguiniɓe ɗo ende a holliɓe ɗumen woni gollan ɗumen woni ko jiiɗa haaloɓe e fulfulde ɓen yamirode ko gaddantaɓe ko jangguirɗa ɗum woodi fof ko fama e ɗo majju to hono jande kay bon gam hunde kay fof jande ne wiide de wona jande hono sécurité ni noon yewtere noon mi yewtude e mabɓe noon mi heeɓi sanne min ko andumi ele yewtereji ko mi e mabɓe min kaldi ɗum enɗam e wala fof ko jawranmi tan si wona hono ko yimɓe haali ɗum Allah wantaɓe yimɓe heeɓi fayida majjum gara majjum du taɓe jeggita hono kulle ɗiɗi mawɗe gonɗe endumi hono coci ɗi gattumi ɗi endan mbimi karfeje fulfulde ɓe kalto ɓe cembinɗe dow karfeje ɗe endan e andudeɗe e famudeɗe e ɓeydadeɗe sembe no warta ko fulfulde nde endan wooɗa sanne gara majjum hono koɓe gari ɗo endan min yewtidi ɗum endan mi hokkiɓe ɗereji gon goɓɓe gon futa no wawi fay so yiyay bindi ɗi hollo goɗɗo walla ɗum firtan ɗum fa laaɓa kañƴum jamriranmi ɓe tawi ɓe joppay ɗemgal ngal ɓe paama du kono ɓe gondi ɗum ko goonga noon hono golle maɓɓe ɗe koye wona fewre tawi jiyake Allah hono alhaali jomum ko hetto so lewru watina goɗɗum haa koɓe ketta ɗum no ɓuri ko lewru daraja mo ɓe goodi o ɓe paama koyeno woodi daraja mawɗo noon fa hitande ko ila ko 2016 sikkami warra joni mi haalino ɗum endan ko kawruɗen nokku goɗo mbimi daraja o kam woodi sembe wala kanka wiye foti ummi no ɓuri milliard saabu eɓe andi neɗɗo fof kaalo e radio sa yii neɗɗo gonɗo leñol maɗa ɗengal ne hettino ɗengal ma nan ɗengal maɗa wallahi aɗa weeli ɗum gara majjudi koɓe tefi e duniya fof no hoyanaɓe yimɓe ne yiɗi haaloɓe radio so ɓe jii e mum fof eɓe moosan noon kamɓe kay en jalliniɓe noon en kaaƴiniɓe noon enda amma ɓe jaltintako en ɓe paama ɗum ɗo neɗɗo fof ɓe jiita ɓe cika ke Allah no hafiɓe hafakiɓe to joni hande ɗumen jiiɗa haalugo radio keŋan e hande ɗumen sendi ɗum wallahi ko sendi ɗum ne woni hande yimɓe hande kam ɓuuri golle ɗe enda haɓɓi sembinɗinde dow majje saabu nde mum kay haalugo radio goɗɗum gon feere noon alhaali wona tewtewru mawdu noon saabu haaloɓe ɗuuɗa radio ji ɗuuɗa komin puɗɗuno radio minen kamin tan kalanno so wiyama fulfulde haalama radio le Niger ɗo kay ɗo yaade bilma noon minen tan noon hande ne en keewi so yimɓe heewi du fou jonka kiran ɗuuɗa so kiran heewi e hunde du fou yimɓe ɓeydan sembe saabu so yimɓe ne hirodira nden golle mum en mbotta hande fulfulde nde le radio o kam ɓuuri hono fara ko haalte ɗum endan e sembe e darjinde ko haalte ɗum amma hono karfeje ɗen kay o ɗum ɗon no laƴi seeɗa o gan jilla e haalaji goɗo amma nde mum kay no jilodirtake no amma de hande ni ɓuuri sembe toƴo hande haaloje radio ji e fulfulde hande radio ji heewi yimɓe gaɗi 11 ko kawruɗa ɗo endan ɗumen woni ko jiiɗa ni ko beegima e hawrinde nde wallahi ko weeli kan eley ko jiimi ɗum endan kanni woni golle ɗe eɗe beeli ne weeli ɓe sanne eɓe goodi anniya eɓe goodi dugondan himma fa e goto tampay fa laasara tawi en ɗo endan ɗum ɗon weeli kan sanne mi yiido hakkude moɗon no goruɗon ni endan neɗɗo fu tefata tan fa wooɗa ko yiɗo haala fu sey inda wonko goɗo inda farga endan yimɓe dino tondira hakkude mumen a yiidu on fu o latake walde goto ba ko duuɓi mon da boɗɗodira min ka ɗum ɗon kam wiyete gaɗa majjundu min ka abada mi fottay to hawrinde waɗa wiya haaloɓe radio fulfulde radio ji kan tan jeeyi ɗum ɗon hawrodiri ha haalda yewtida e dey koɓe andi e dey koɓe goni ɓe golla min ka hande woni go'o ko jiimi ɗum mi faami ɗum go'o noon saabu fo e président APS wi aynana kanka hande won go'o mum ko fotti fulɓe wari jooɗi haaloɓe radio ji faala haalaji no wonno gollira e golleji mumen no wonno yaara ɗum waɗi ko ƴammi ɓe mbimi ɓe tafa karfeje wayri ɓe keeɓi Allah walli yimɓe APS no yiɗi golle ɗe eɗen beeli ɗum kandu iri golle mum da noon jaati sembudude ɗemgal suudu no woodi no hani lewru fuu oɗon kawra ɗo enda oɗon tafa karfeje oɗon daara seni on keɓay to darde ɗon kakak bittorɗon jannguɓe fulfulde nde saabu wawde fulfulde kakkay ɗum kay wala wawde noon ɗum ɗon kay ko yoori karawno wawde fulfulde kam woni aɗa nana fulfulde nde aɗa andi ko wonno haali leymu nde a janngui ɗum sabu nane jo on indi goɗɗum goɗon ko woɓɓe no tinna dow harfere nden ɗon min kam mi mosunno gam ele fulfulde watta yaata harfere nde
wala e fulfulde amma kamɓe kay komɓe fina tawa noon ɓe tawri dottiɓe ɓe haala noon ɓe andirade fu ɗengal gon haala kan ɗo amma hono jannguɓe seni jom ɓe keeɓi jannguɓe fulfulde de hono joni haɗa indi rappo goɗɗo wiye mouhamadou suka jokolle goni won toon enda na hamma boukary e mo liligo e na mansara abdou e kay en kay so ɓe mbino fu wallahi min paami ɗengal fof wala ko haalta ina majjum dey wiya ni en fulfulde yarata noon ɗum woni ko wooɗi e ɗengal fulfulde onon kay on kaaloɓe no on mbowti ɗengal ngal oɗon anndi ngal oɗon mboowi ngal oɗon nana hen haale ko nan ɗum e fulfulde fof on nani ɗum fayi guere mon wawi hasankore no wawi guere mare no wawi ba laaraboure amma jannguɗo on kankay ne anndi ɗengal ngal yarta noon ɗum kay noyi windirte no mi haalni on jon har feere gon nane filla ko tubako wiyto diffamation ko wooɗa ɗum kam woni ha sidare ni a yiibe ni to ɗum ɗon fof mi yewtidana e yimɓe haaloɓe fulfulde Dakar yimɓe ɗiɗon mi haaldi e kaaloɓe fulfulde goɗɗo kasana janngoɓe ɗo e mawɓe kolloɓe indirap mi haaldi du e Hama Boukary Kande ko mo lilingo mi heeɓi karfeje ko watto 9 na 6 amma joni ko kalɗen seɗɗa ɗo endan ɗum ko mbiyertuɗen fuu en paami ko wiyete diffamation fulfulde e yimɓe golle journaliste ɗum kan o a yiibe on ni woni gonga o kan woni hono kan won fulfulde nden kandu ko wuro fu ɓuri andude o baako ɗi to funo ɗon wiye a ɓoyti jomum ni a waɗi goɗɗum funo wiye koye amma a yiibe on ni non to irɗum jimmi tawe yimɓe ne waɗa wakkati warde wakkati cembinɗen ɗengal min gattagal majja gaɗa majjude ko wona sukaɓe min uma ɓeydu ko keɓa kan en heɓa ko keeɓi o to jon hannde nder wakkatiji ɗi gonɗen ɗi hannde wakkati caɗele kewɗe gonɗen ɗume woni ko ɓeydanta hokkoɓe kibaruji e waɗoɓe animation ji nder wakkati tiiɗele ɗe to wallahi de tiiɗal ngal kay hakkillo han fokkinte nden no mbiyruɗen wakkati gonɗeɗen yewtade ngam min kay mi wiyata jiyande yewtere noon sabu en fof en dottiɓe noon mawɓe onon on ɓooyi oɗon kaala min mi ɓooyino miɗan kaala min burtake no joni hannde en onon golle heen nden ne neɗɗo fof warta wiya ekkitan on fulfulde kay ne wawi holde on ni ko andi ele ko andi holoto amma wona ba jangguinol noon nden ɗum ɗon en kaali haalaji goɗon no han tawe kanƴi gollira o yimɓe fokkina hakkilloji mumen hono hunde fuyi ko watte yimɓe tawe ne andi le hakkillo fokkigo hawta e ko haalte wakkati hannde ko yimɓe warto hippo wuuro yimɓe mbare woɓɓe nawno yimɓe no wulla no yaha no garta nden ni ɗum ɗon tilay jonkay yimɓe tokka ɗum ɗon kalfeje ɗen enda hono ko mbiromi radio jo mawɗe radio wakkati ɗum wuli le wuuro yimɓe ne kaɓa hande en jii nokkuji fof wuroji ɗe wiye jadisi en noon enda kam yimɓe wonɓe wara yimɓe radio o hawrodira yimɓe muɗum wiya a jiina en mbiya ni en koye har feere nde ni en gaɗa ɗe karfeje ɗe on ni seni en gaɗi noon to noon en kam waɗa ko tiiɗi faami moy en haaldeteɓe tawi haɓa watta tawi commandant no andi gouverneur no andi de préfet won ɗon de laami hesa jowro noon ɗon radio o woni wiye jowro a yii ɗum min gomɗan kala dow muɗum nani komin koddiri haalde jango tawi jowro no andani ɗum fay so haala ƴowi gueɗe ha wona ni ɓe mbi woɓɓe ni ɓeydi nden nde ɗum waɗi no hani tawe yimɓe wakkati iri majjum wari fuu noddodira hakkude mumen an mawɗo o to mboɗa hakkude sukaɓeɓe mbiyaɓe wallahi on jii jon ko kaani gaɗon no hani joppen ɗum to kay fuu kam woni tawaɗe direct kam ko haalte wakkati muɗum da ko haalte fuu ho e dow ɓoggol wuuro fuu no hettini wuuro fuu no andi neɗɗo fowlo bandu seni on haala bellare guelle haala fulfulde taw fulfulɓe nanta bellare tawi ɓe kalnama ɗum woni le ɓoggol ngol noon watta ko hakkilloji pukkuɗi ɗi tawe tabiti to hannde ɗumen woni ko noddata kadde haaloɓe radio ji ɓe kawruɗa hannde ne fayi ko tawa himɓe sappo e no woodi yoga woɓɓe ɓe gara jonka warɓe ɓe gara ɓen fof ɗumen jamirta a to wallahi warɓe ɓe ni jonka e gina yamroto tawi eɓe ceendida e bandiraɓe maɓɓe andal sabu komin jahanno a pesdori docteur li witanana andal o wi so a seendi ɗum fuu a waɗi jawdi hono ko annduɗa ɗum seni aɗa holla ɓe annda ɗum na aɗa holla ɓe cikku a tawan famay ɗum an wonno ɓeydo gina wona kamɓe hunde fuy ko kalluɗa goɗɗo fo an ɓeydi koɓe keeɓi ɗum hannde seɗɗa ɗum ɓe jaara ɓe kollo ɓen ɗon ɓe ɓeydoro ɗum tan ka en heɓan ko kalani ɓe andal so a hokki goɗɗo fo an wonna heɓa min ka ɗum docteur li haalnimi o wi andal so on keeɓi fo kokki fo o wi so a hokki yimɓe andal fo an toma ngal so to nden ne ɗum ka kollanɓe kamɓe hono ɓe warani ɓeydu ko faama ni hawrinde waɗande ɓe ɓado waɗuɓe hawrinde ɓe enda waraɓe fotti ɓe haalnaɓe ko nani e ko andi
ɗum ɗo no nafa en fu nafa ɓe to to madalla no wodi ko ɓeydoto onon to madalla Alhaji Amadou min jettima to ok salamu aleykum